24 an wani anno madawayani musikam ganan jarani bingelam miani no fe halam kuke halam motonma me benende me padma ben kalma ben darma chagalma be peuja ya karma Alhamdulillah, Allah wadi cukulen ngel wadani porter plainte. Imagine o musiba hande so taw cukulen ngel koko mayno ou bien mo koko mayno hande holko yimbe be kalata hay 20 ans tagatamo yaltude 20 ans je dis tagatamo yaltude bowal yide bowal woni holdum habi mayi avenir Oumar wonti avenir d'un prisonnier. Hadama ko yaltude prison il faut minimum 20 ans ou 25 ans au maximum 30 ans gita dume ngurna makko dum alhamdulillah Allah watta ko hanani kala ko Allah wadi tan ya taw ko bural min dum fof ala problème ni holko en fait je pouvais même pas continuer hanki yawtere meden holko hor relation mon danda et odo momo mi anda mo mélodie mi anda je sais même pas son nom holko wadduma e odon saka dido problème uji fof en fait sen gumimi odo problème mi wiye on gasi nata e goddo sen gumimi odon kadi natene goddo jusqu'à quand. Hier la fois passée je t'ai posé la question holko mankuma yam hakada yaha e beedo sukabe
tu me parles de way. Est-ce que je peux avoir une explication vraiment claire? Et mbasa fendemi, mbasa jewde, dominde hakkilam, mi wana con, auto fijiri hakkilam. Je ne suis pas un con. Ko erreur tan a faamano Faminam, kono mi meeɗama fende faminam mi fam. mi fenanima 20 ans wona hande mi fenatama e kamin sa daari kam ko jombata kam komi payko mi fijani on wattu mi yeehi ha mi woni mako ba labande miɗo fija pourquoi Ala fo no wayata. ɓiɗɗo anno maayi mi nangi suspect mo andanɗa hoore ma miɗo andi himo andi hen ko heewi ko ɗum tan waɗi miɗo doga miɗo jokka momo par ce que Suspect, quel genre de suspect? Sois plus clair. min e hakkille am no jonni kam momo no andi hombo totti haaɓi médicament ko yari kon ha o hari e est agay ko min nodduma ça va Sidi Madam, waɗa tampere ko mbaɗanɗa min waɗani haydara. d'accord Aissata ko jam noddirmami ɗo hen sa yi mi noddima jimi ko jawtan guguma hanki no ari ɗo nde holko waɗi holko addimo no ngabbuɗon dow ka ko waɗanno ka Gogo. Sagmo ko waɗi hen bitel lekki o waɗi wisɗo galle fof. ha Escalier ko mbiɗa ko o waɗi dekkita. Bitel waɗa wis galle o. o addori ko birtel makko o wisi gallo ala famani ko ɗo o wisi ɗo holto tuggi Escalier. wonon yiyatami ko jikku caysaya kam kono ko ɗo bonata joni noon an ko wima Min wiyanima haydara. kanko ala haybata ko wima nawani mo ndesurma Ko totti kam teeri. mbiɗa Teeri. o tottuma talkuru talkuru ndu woni Nde suuda. sageni jehen kolla kam Gogo mi suusanimo tan. ko ɗum waɗi miɗo immotono ɗo miɗo doga miɗo tawoyamo e mbedda kono wona bonde am de mi falno andude sababu ko wari haaɓi jusqu'à la preuve du contraire Momo en sait quelque chose je sais qu'il en sait quelque chose ko ɗum mi wonno jokkude miɗo ƴeewa ɗum erreur noon ko erreur tan Omar sikkuno komi waɗɗo ñakka fayda komi wonduɗo e Momo kono ko hakkil cukalel tan an kadi arɗa ɓurɗa kam tikkande kono tôt ou tard vérité on tan ko ɗum Allah hoddiri kono min mi darani hay goto mi talan ɗum sa mi kippan ɗum min ɓiɗɗo anno maayi miɗo wulude ɗum miɗo sikka goɗɗi ɗin ɗum waɗi mi wawata hen haala hewka dal min miɗo andi Allah no andi ko enquête mi waɗata pour Momo haalana kam ko andi e mayde haaɓi Wonko andi hen saka aɗa nandomo. min miɗo andi wonko Momo andi hen Comment? Momo envoyé kam message ino e téléphone am Momo noddi kam mi yeehi ha mi waɗi ɗum proposé mbuuɗi pour yo haalan kam exact qu'est-ce qui est derrière tout ça ko ɗum o wonno kam doginde wino kam arɗo hande simi ari si yi kam doga janggo kadi nodda kam mi doga par ce que komin sokoli joni noon Omar ko ɗum woni famano an kadi a famani kono ko ɗum on tan wona haydara komi faala tan Momo haalana kam ko ɗum woni sababu mayde haaɓi sabu no miɗo andi himo andi hen goɗɗum miɗo andi a min mi fijirani hoore am de te kadi mi fijirani hakkille am je suis consciente
taw momo oɗon yettande décision pour haalandema ko andi hen ko an aɗa sikki aɗa wawi fontudema hawa haalanma Bira 2 secondes DV. Allô, oui. Bira, je te rappelle dans 2 minutes, s'il te plaît. Ma dengan Aïsé. Non, du tout, du tout. Du tout, ok, d'accord, kon baax na ko. Ok, y a pas de souci. Ok, d'accord, baax na. Ok. En tout cas, ko heddi ko. Jehen nder fammina kam encore plus clair mi ƴeewo min holko mbawmi hen et est ce que si c'est nécessaire de continuer sur cette piste ou bien wonde dow naade par ce que on a assez de problème ko heddi ko ou bien mi ñaaguima wop fof par ce que yimɓe tampi min en personne mi tampi je suis tellement fatigué hyper fatigué je te dis ari hen nder tan yewten hen ari hen nder suusaanimo babam sax suusaanimo I o hene jari hulnade nenam o wona neɗɗo ƴewta neɗɗo arta e galle ne wisa ayeji rokkuma talkuru haɓɓanma to jiɗama ɗo ko gueɗe bonde tan o wallantuma ko ɗum tan o haalantuma ɗum moƴƴani a faami an noon ko an tigui wi a suusama ko Allah andinma ko ɓit kadi ko kulduɗama ko waɗata ko moƴƴani ko wonnantuma ko moƴƴani ko wisata ko waɗata ko foof o yiɗi ko wadde ñakko hakkude men enen fof yen gancodir o bonna hakkude ma e bamma o bonna hakkude bamma e yam o bonna kadi enen ɗiɗi hakkude men ha alay saago a hulanmo ko wonnanma ko moƴƴani so ɓoyini ɗum waɗata traumatisé kono haade men yettade hen daram ɗo komi jiɗɗo ballodiren par ce que min mi jaɓata omo bonnuma walla omo bonna hakkude ma e bamma walla omo bonna hakkude men kala ko ganduɗa ne waɗma traumatisé ne waɗma perturbé ɗum mi jaɓantama ɗum sibi ka ɓiyam kono noon il faut ballaham hen Aissata a pari walludemi hen eyi d' accord moƴƴi mami tindine ko mbatten ko hoto haalan hay goto hoto andin hay goto mami sod dictaphone nene o arti ɗo foof mami sod dictaphone waɗanma ɗum so ngabbi o ngabbi ɗi dejju kala ko wi keɗoɗa hoto andinmo wonko woni ma hoto andinmo ni eɗen mbaɗama enregistré anani o haɓani kam ɗiɗi goto nande suudu nande suuɗam pour babam sori nelade mbiɗa ko kaɓanɗoma talki an goɗɗo waɗe nder suudu ma o so bamma are lelade yo hay sernima e bamma hankkadi gassi kon ko won neɗɗo jasɗo so neɗɗo ne yiiɗo neɗɗo bonɗo jasɗo tan so yi ummo yo jaw jehen kol yaham to talki ɗi goni totonmami ko dernière chance sabu a ɓuranimi fulla a ɓuranimi fayida min mawɗo no jooɗa soyno to woddi suko daro e daw lekki taw yiyata e dara ko kalanmami ɗo henna ko intérêt em wala hen ko intérêt ma an dernière chance ma nani mi noddi école to ils ont toujours réservé le poste donc ko an jewata so taw ka jaho janggoyde ou bien so taw arona sat
tam coxlu bi nan de Pap mbo yiɗi yaade kay mais a yiyani situation galle o atandi ko woni ɗo wona galle ma ko gallam wona an réglata galle o et que il est temps que mbaɗa ɗum e hoore ma nde a jibinani minen goo ɗiɗi tati mbiya kam situation galle situation wuro situation suudu ko galle ma est ce que ko galle ma komi mayɗo saka aɗa régla caggalam mboɗo wuuri mboɗo wawi gerde gallam gère toi an e hoorema gère hoorema an gère hoorema mbimami c'est pas à toi de gérer de gallam min je suis majeur et vasque je sais plus quoi dire mi yiɗa haalde berdam no ummo mais hankadi joni mi wawa haaldude ma taw berdam fasani et c'est pas bien je te donne dernière chance et je te donne une semaine miijoɗa somi artire ma haala ka haalnam ko leeri mi annula ou bien haalna kam ko leeri jetta bagage ma janngoyɗa a yiɗa janngoyde gona ɗo gona huywere tan c'est à toi de choisir mi welnatako mo hen c'est pas mon avenir c'est ton avenir an ko gurdam ma an aɗa wiyami galle no wayi jiibade ko galle ma jiibi ou bien ko gallam ɗon kaɗmi de action mbiɗama ara galle ma ha joni ha janggo ha ɓawa janggo ijja fooɗa to ci reki oɗo mbimani no ɓuuri wawde arade galle he foof ɓuura weldemi min hooram ni ko nden ɓuurami fewntade ko nden ɓuurami parde suusiride o garal makko e galle ma ɓuura weldema eyyi sibi ka anda hen ko garal makko ngal no ardita e galle he ni o arita juuɗe ɓole de o arita haade Allah ɓol o ardata e galle he komo addata fibir baji makko fibir baji mi wimani dem suusa fibir baji so diwi talkur ko piɓi ko aaya ko conni Aissata kam so ari tan o wonata koye momde o wisa ɗum o mooma ɗum ha leppa ceɓete o acci ɗum yaha jo an no mbaɗta no mbaɗen mbiɗa yeeɓamo min mi heñayi de min mi heñayi kono ko mbiyatmami ko tan sa heeɓi duwaw jinnaɗo a yira hay batta ko tampinma duwaw jinnaɗo kam so wayata nde wonnoon mbiɗa wonde duwaw jinnaɗo kala ko wawi fewjandire kala ko wawi wadde kala ko wawi nadde kala ko woni hakkille makko tan nde goynata miijade taw ko Allah holli hen foof eyi an kam ɓerde ma laabini kala ko neɗɗo wanma artata tan koye mum sibi noon wona neɗɗo foof memate kadi ma anda ko yummum woni wombiri aɗa foti tarade ɗum ɓuri renade min dal so ari tan mi witamo dande somi andi haw ari haw yettima mi ngabbat dow mi nodda Aissata mi wimo so gogguma noddimo noto ɗum so kala to nannuma yaaha kono noon haadema yaade aɗa gaya Allah wonni tan conni mañi téléphone tokosel tan wonde micro mum e ɗum so are galle he tan mi nodda Aissata mi ɗisa ɗum e wudere makko mi haddamo mi wima yaha koto andin gogguma wonko gaddorɗa téléphone goggo de non tam ande urgent allo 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 Adama do Adama de koko kala
man doomu aadama laa waaw waaw moom ma jur kay waaw loo soxla woon ji wadde fof aɗa jogii gueɗel ɗimmel ngel ƴettum téléphone nanmi hande suudam mogginmi banggue goto to ganduɗa o yiyata o wawa miijade ni wonko woni ɗo ɓaggumi ɗon téléphone am mbanmi enregistré jippoyimi jooɗimi e salle he comme si rien n'était en fait tan jooɗimi ndeeƴmi kono so Allah hollima neɗɗo de so Allah hollima ko jiimi ko somi haalini mbiyata ka fenani koma jiyana hoore ma ɗum de wadde saɗa fusa kam mbimi tawe mbimam ndekata o naateden suudu he omo pulla condi makko omo wisa ayeji makko less dadduɗam less jaganayam hay tarde woppani susol yedde fof mbiɗa ndaara kala ko waɗata fof mbiɗa filma mbimami ɗum neƴƴimi ko mbiɗa waɗa cumulé tan mbiɗa rendiri tan mbiɗa ɗum tawi mbimami ko are galle ho yonama mbiɗa fala ñalawma mo moƴƴo noon de saɗa fusa haalnam mi tawe ɗum ɗum kay il faut mi tawe ɗum mum ɓe mbima cafaro hay goto noddata ɗum e kosam eyi so nden heedi yimɓe fof mbaɗami réunir e salle he ñaw wiyamo yo jooɗo ñaw ɗo wonki ɗi fas tan omo jooɗo omo yiye golle makko omo jooɗo omo yiye golle makko ɗi wonki ɗi fas tan haw anda haw wawa sikka hankkadi omon ummo omo yaha wiya wawa ummade jooɗo wonko heddanima mbima mami fiimo haw sikka ko goɗɗo wadda ɗum te min oɗo neɗɗo min mi anda ko woni yimɓe par ce que ɗum ɗo natti wonde yidde tan kanko manam ko badde obsédé tan e adama kadi o ɓeydi hen bonki ɓernde nde omo boni dal par ce que ɗum ɗo woni genre rewɓe ɓe ganduɗa ne jiɗma ha gayna mbanma sohre a faami ɓenne mbawi lelade ha jamma ɗeɗɗuma ha uwa ɓe mbarma ɓe gonda kamɓe yoɓe keɓ koɓe jiiɗi hoore woni genre ɓeɗon mi wonda hayso ɓe jiɗma kamɓe yoɓe keɓ koɓe jiiɗi hoore o heɓani adama a faami ne jarnimo ni warde adama pour o nawa galle mon walla goɗɗum ɗum fof tawi e yidde jomum yiɗama fof tinta hoorema mi haɓani mi heɓani min so Allah jaaɓi haydara ala ko musanma waaw moomu laa soxla woon moomu Adama moomu laa soxla woon ndax yow moomu doo nga ne doomu nga man bi bu ñëw waaw nee ko Seydou Moussa Niang woote woon na fi ok nee ko mu indil ma sama xaalis bu deesu bi laa ko wax xaalis waaw kañ la yoreel xaalis loolu yàgg na amoon na ñaari fukki atu laa la wax mu ngi ma yoreel sama xaalis joxu na ma 3 millions mu desal ma 3 millions ñaar fukki at waaw ok yaa ngi may dégg maa lay dégg bu baax kay ñaar fukki at yi kay man nee ko Seydou Moussa Niang nee na liggéey bu bi nga defoon sa jëkkër bu mu nobbu la ak say mbokku jëkkër ñoom ñëpp bu ñu tëdd seen gémmiñ loolu sama dëkk si xaalis boobu noonu laa bëgg mu ñëw indil ma ko waaye nga ne loolu kañ la diire ñaar fukki at amoon na ñaari fukki atu laa la waxu ah lan la sekkoon ak yow ba yoreel la xaalis boobu yëpp dama ko defaloon benn liggéey bu bon liggéey waaw liggéey bu demee na amoon na defaloon naa ko benn liggéey bu bon ba benn wujjoom bi sax si la deewee bugguma di wax lépp nag waaw fan nga nekk man maa ngi Tiwaawoon Pël damaa ñëw Dakar fii maa ngi Tiwaawoon Pël Tiwaawoon Pël nga nekk waaw damaa jógee voyage nii waa léegi damaa bëggoon xam sa numéro téléphone comme ça moom bu ñëwee ma wax ko wala nga wax ma loo koy doyee man amoon naa numéro amoon naa Orange amoon naa Tigo waaw léegi jox ma si benn comme ça moom bu ñëwee ma wax ko yow mais ikumame la Adama bu ñëwee waaw ne ko Seydou Moussa Niang woote woon na fi ne ko bu indiwul sama xaalisu waa léegi yow nan la ñuy def papa lan la ñuy def danga mooy jox sa numéro téléphone comme ça comme nee nga Tiwaawoon nga nekk moom dafa génn léegi bu ñëwee man dinaa ko wax yow Tiwaawoon nga nekk ma joxaale ko numéro bi
mimino hande hakkille jiba dande yiɗa mi yiya ɗum wawa wonde do ala sehilala bande